Suratul A'la surawol 87 ha Qur'anu. Ayaje magol 19. Inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha. Ngol ɗo sappana fagoe yoga alamaji bawuɗe jawmirawo eɗo umranu laaɗo siftinorki takle. Eɗo wangina mo siftinirki nafata e mo luncitoto ɗum e yitki yimɓe duniya e bo bolwa ɗum tabiti ha ɗereho Ibrahima e Musa. Suratul A'la. Al-A'la ɓurduɗo ɓangago. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Sennu inde jawma ɓurduɗo ɓangago. On mo tagi nden o fondi, e on mo hoddiri nden o handiti, e on mo wurtini dureteɗum nden o waɗi ɗum doñere ɓalere. Sese min janginte nden a yejjitata koyna ko Allah muuyi, andu kanko o ɗo andi banguɗum e ko ɗo suuɗi, emin koynante har koyɗum nden siftinirto siftinorki nafan. Mo hulata sese o siftorto e ɓurɗo ngabtaraku o luncitoto ɗum, on mo natan yite mawnge hoti o mayata nder mage e o yeɗata. Mo seni haqiqa o tinake e o inni inde jawmiko nden o juuli. Accu on ɗo cuɓa ngendam duniya e lahira ɓuri luttugo. Andu ɗum tabiti ha ɗereho artuko, ɗereho Ibrahima e Musa. Sennu, teddin, ɓangago, towugo, handiti, en français a guide, handiti, in English guided, ngabtaraku, hebbingo sababuji yangada e sharru, luncitoto, dayitan, tinake, heɓi yelete ɗum.